jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hetiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo subaka hande o gam yettinande non ko sifa e kelle gadane jandeji leydi Sénégal joni palen koye jandeji ɗi talata sappo e tati lewru janvier hitandu junnaji ɗiɗi e nogas jeegom ko sifa e kelle gadane jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jande quotidien le quotidien kamɓe musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti ko e jillu hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye toon to ganduɗa kay kañum woni Koweït e to Émirats Arabes Unis hono ɓe mbitande ko hoorejo leydi ndi kam e Ousmane Sonko e lettande woni ko e joude golf ko laabi ɗiɗi watti golɗo watti laabi ɗiɗi mon e mabɓe kala ina yaaha toon to Émirats Arabes Unis ɓe kollitino wonde kay omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi ko golɗo watti lawol mulum tataɓol ko ene yaka toon to Émirats Arabes Unis ɗum woni ko waɗi e gardidi natal muɗum ɗum ganduɗa kañum woni jani wiyetende jande quotidien le quotidien kono ɗum ko kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti ala haali parquet o woni tan de goppirgol omo ganduɗa kañum woni Tahirou Sarr mo ganduɗa kay ɗaccitama kono noon ɓe mbi ko omo ganduɗa kañum woni goɗɗo mo nanguidono woni Farba Ngom kañum kay nene heddi toon to suudu dumbirdu hono no wiiri kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jande quotidien le quotidien ƴeewoyen jayde enquête quotidien kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe gartande koye ɗen ɗon cellele ganduɗa kay walla mbiyen on ɗon haalulaji ganduɗa kay nene hakkude mo ganduɗa kañum woni ñawoje ɗete ko caggal nde o ganduɗa kañum woni mo ganduɗa kañum woni Tahirou Sarr ɗaccita omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom heddi toon to suudu dumbirdu kamɓe ɓe mbi ko justice attention au sommet ɗum woni ko ɓe mbi ɓe beddande la grande tiraillement ko ɗum woni koɓe waɗi e gardidi natal muɗum kamɓe musidɓe men jandiyankoɓe ɓe gatti toon ko alhaali keddogol Farba Ngom toon to suudu dumbirdu e ɗaccitgol omo ganduɗa kañum woni Tahirou Sarr hono no wiiri jayde l'observateur article ko yewti alhaali ɗaccitgol Tahirou Sarr ɓe garti noon ɓe mbitande ko liberté provisoire wonande kay omo ganduɗa kañum woni Tahirou Sarr kono noon ma o hetto e dow jimadi mo ganduɗa kañum woni jawoje leydi Sénégal ɓe garti noon e ɗin ɗon secret ji ganduɗa kay sababu libération makko kanko omo ganduɗa kañum woni Tahirou Sarr ɗaccitgol makko ine tawe e jande nde kono noon kadi ɓe garti ɓe mbitande ko hunde hersinide wonande kay keddogol omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom toon to suudu dumbirdu ɗum noon ko konngoli omo ganduɗa kañum woni maître Boubacar Cissé goto e hujjikinantoɓe omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde l'observateur jande nde arti e gonɗon los ganduɗa kay udditama ko yewti alhaali ɗin ɗon fraude aji ganduɗa kay teskama e ko yewti alhaali hijjore ɗo ete nder leydi Sénégal ƴeewoyen jayde le point kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ko hen ɓe garti ɓe mbitande ko la justice kay omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom kam e Tahirou Sarr ɓe mbi ko Tahirou Sarr kañum kay woni ko ɗaccita hoti e koreji muɗum kono noon omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom ha joni de nana heddi toon to suudu dumbirdu hono no wiiri kamɓe musidɓe men e janiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni e jande wiyetende e jayde le point koye on saaha noon jayde Rewmi quotidien wi aha kay ko kalla ko noon woori ko ine tolni e 125 milliards ɗi ganduɗa kay ko ɗum woni ko ɓe tumira e woni tan de omo ganduɗa kañum woni Tahirou Sarr kañum kay ɗaccitama tigui rigui hoti e koreji muɗum kono noon omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom ma heddo toon to suudu dumbirdu hono no wiiri ɓe mbitande ko parquet o kañum kay woni ko heddi toon omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom toon to suudu dumbirdu to ko wona ɗum ko musidɓe men janiyankoɓe garti e hijjore e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas jeegom ɓe mbitande ko kawuji fraude ko ɗum kay woni ko teska hen e wonande kay ɓe ganduɗa kañum woni ɗiɗon agence uji ɗi ganduɗa ko ngala agrément woni laamu ngu woni tan ngala yamirore wonande kay laamu ngu yo mbaw wadde ɗen ɗon golle ɗum ina tawe e jande nde ɓe kolli toon lorsque udditama e ko yewti on ɗon fannu jande suite quotidien kañum article ko yewti on ɗon instruction financière ɓe kollitande ko ganduɗa kay kañum woni liberté provisoire wonande omo ganduɗa kañum woni Tahirou Sarr kanko omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom kañum noon ene heddo toon to suudu dumbirdu kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ko ɗum woni koɓe garti ɓe mbaɗi e gardidi natal mabɓe koye on ɗon saaha noon jayde ganduɗa kay kañum woni jayde point active wi aha kay ko mbiɗon ko noon woori ko yewti alhaali ɗen ɗon ko bore ganduɗa kay haaɓe tuma ɗum omo ganduɗa kañum woni Tahirou Sarr kañum kay heeɓi wellitare muɗum ma hot e koreji muɗum kono noon omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom de ma hedda toon to suudu dumbirdu hono no wiiri kam musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti noon e ko ganduɗa kay kañum woni ko jeeyi sababu goppirgol omo ganduɗa kañum woni Tahirou Sarr kono noon kadi konngoli omo ganduɗa kañum woni goto e hujjikinantoɓe Farba Ngom maître Boubacar Cissé ine tawe e jayde nde kanko noon o yonnani hay lawol gotol ko jeeyi sababu goppugol omo ganduɗa kañum woni maître omo ganduɗa kañum woni maire de la commune des Agnam goppugol makko toon walla keddugol makko toon to suudu dumbirdu ɗum ko caggal lebbi sappo ɗi ganduɗa kay waɗi ɗum toon ɗum
ina tawe e jande goddo mo ganda kay yonnani den non golle ko gondo mena gondido makko ton to APR o mo ganda kanyum Abdou Mbow kanyum nene suuti kongoli holliti kay wonande dum do so tawi dum wenoma ko dum réduction des comptes joni kam laabi dum wonti règlement des comptes hono wi jande ganda kay kanyum woni jande point acti ko la dum ko kam musimen jande ko be gatti o do kabaru belaw be ganda kanyum ngoni yuman kam e baban gallejin dum ko yuti ala hali gustugol bitande ko kilo maro ummima e capande jeedidi arti e capande jeegom dum ina tawe e jande ganda kay kanyum woni jande point acti yewoyen e jande vox populi kam musimen jande ko be gatti e kon don maro ko ganda kay ko kanyum woni ko ganda kay ko kon don maro bitande ko kilo maro ko ummima o do saha joni e capande jeedidi arti e capande jeegom do e tender lambre go Dakar ko dum ko be gatti ko yuti ala hali nangagal o mo ganda kanyum woni farba go be bitande ko Dahiru Sar kanyum kay woni ko daccita oti e koreji mudum kono non farba ngom ha joni de enen hedi ton to suudu dumbudu ko litton wonde kay ko procureur kanyum kay woni ko heddi ton farba ngom hono no wiiri jande ganda kay kanyum woni jande wetende jande vox populi jande direct news ko hen arti be bitande ko be ganda kanyum ngoni funebe dido taw ganda kay ko funebe dakkondirbe kanyum en kay ngoni ko cierda hono no wiiri kam musime jande ko be ko yuti ala hali goppirgol Dahiru Sar e keddugol farba ngom ton to suudu dumbudu woni ko jande ciow ganda kanyum direct news arti jande li quotidien ko hen arti be bitande ko farba ngom ganda kay kanyum woni nana heddi ton to suudu dumbudu kono non be gatti e goppugol o ganda kanyum woni Dahiru Sar be bitande ko yuti ala hali e keddugol farba ngom ton to suudu dumbudu ala fof ko tekki rewndu so wona kay ganda kanyum woni dawrugol hono no wiiri jande be gatti ne kadi e kilo maro ganda kay usama ko non kadi be gatti e jillu horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganda kay nene tawe e ton to dawlaji kowet jewoyen jande les échos arti hen be bitande ko tagal lebbi sappo di ganda kay be mbadi dum ton to suudu dumbirdu mo ganda kanyum Dahiru Sar kanyum kay yaltiri e damal mangal kono de o mo ganda kanyum woni farba ngom ko hunde hawninde woni kay ko heddi dum ton to suudu dumbirdu ko ngudi o mo ganda kanyum woni o mo ganda kanyum woni avocat makko goto e hujikinantobe makko maître Boubacar Cissé ko ngudi mudum ina tawe e jande de godum ko tawate jande be bitande ko procureur kanyum kay woni ko heddi o mo ganda kanyum woni farba ngom ton to suudu dumbirdu toyete o mo ganda kanyum woni Abdou Mbow kanyum ne suuti ko ngudi ngam o wasa yonnude keddugol farba ngom ton to suudu dumbirdu do wi hunde so kay wonno ko réduction des comptes dum kam o do sa joni dum wonti ko règlement des comptes jayinde ganda kanyum woni jande las quotidien ko hen arti be bitande ko o mo ganda kanyum woni justice à deux vitesses ko dum woni ko be mbadi e gardindi natal mabbe be mbi ko farba ngom traqué o mo ganda kanyum woni Dahiru Sar épargné won tan ko farba ngom kanyum kay woni ko jofa o mo ganda kanyum Dahiru kanyum woni ko yafa hono wiiri kam musimen jande ko be ganda kay kanyum woni e jande las quotidien jande coftal ballinde to gasni tan jande rewmi quotidien kanyum be garti ko e ko yuti ala hali ko ngal portal banogal hakude Nigeria kam e be ganda kanyum woni leydi Algérie tiagal de leydi Algérie wadi porter plainte mo ganda kanyum woni CAF kanyum kay uditi losko fewde o mo ganda kanyum woni arbitre mo leydi Sénégal najo o hono wiiri kam musimen jande ko be gartine e goddo mo ganda kay itama e ngardingo walla mi itama e jonde mudum o mo ganda kanyum woni Sabi Alonso keblanodo kipo mo Real Madrid bandirabe musibbe tedube hitibe hidibe darabe ayaw Pindi TV ko dum woni ko mi kemno rubina lade ko sifa e kele gadane e yoga e jandeji leydi Sénégal adi meden e rubina jandeji wonata ko jango so ko widi keno do e nden min bon jokkede oftade kamari programme uji di Pindi TV ala jarama